faydini joni o paɗen koye Bassirou Amadou Tidiane Ba gorko komo Karamoto leggal eɗen gara yimire Mayram Tall jabbol Pulaar wi Mayram Tall mo walani baal dari dar Ceer Silimani Baal Mayram Tall pillidal Ibrahima Sarr kono Boru Sall tummanam tara mi jam oro toro ñor libi doro kulere jemi jor anduɓe muge majjiɓe kawe uman binneɓe ɓemɓe kaalidu tukkal hoɗanam jaara o guinƴengi hande mbiɗe jaara jaren Mayram Tall sabma fellidde Pulaar ƴellit pilñiɗɗa e bone majjere dañiɗɗa duɗe Pulaar guddiɗa ɓesgude ñoma jangguiɗa dini mum e gandiɗa jime pegguɗa ko pinale gandal ƴelliɗa min seede ma Tall Mayram Tall seyde Tall Mayram Tall mo wona koɗo e Sénégal saabu tarik ma haɗa ɗemɓal tarik ma gal tingal guindi leydi Sénégal Jolof Mbaal ko guindimami remma Tall ɓamtare nderi guindi leydi ma Sénégal duwortande Saykou Oumar Tall Toro Ñor indimama fulɓe kaal Mayram Tall indimama tacci keeri guindi leydi Sénégal saabu ma guindiyankoɓe kaal Tall Mayram Tall ɓerne Rener Tall ƴetti dañaji far ɗumgude ma kange gal aɗa waɗa Pulaar no Ronaldo waɗat bal Mayram Tall kañuma berɗi yo waal yabbatti ceerno yara baal kisale jamme cella gonduma ñan fo yo waal yabbatti tan Saykou Oumar Tall yo joɗi jeydi bindi juuɗe balɗi yettine fandare on ten Ronaldo nuska anima ƴellitoɓe ƴellitgal men Pulaar Tall nde jubbande ko meftande wona ɓaftande maw jokkude windande saabu ɗum ko seeɗa ñama golluji ma Tall ine Abou Mamadou Ba jebbal Pulaar sawto Bassirou Amadou Ba Karamoto leggal ɗuɗal gaynako moƴƴi jarama Bassirou Amadou Tidiane Ba gorko komo Karamoto legal joni